weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to ñabina to bagodin fondu joke silla rindiaw beelinaɓe ari funda guiray teccan kundel ko on takkusan juula ha e nder duel ceerno abdoul quddusi to jowol saare e ko taari ɗum kabaruuji men e ɗemngal pulaar e gardidi kabaruuji men ma en jaaha to leydi Mauritanie kalene seppo jaam yami ngol lambda lambda PMC arc-en-ciel timtimol ɗamini yuɓɓinde ñande nogas e jeenayi lewru gonɗen ndu gam hollirde mettere mum ko fate caɗele bindirgol e leydi Mauritanie ma en kala ha joni e nder leydi Mauritanie temedere e capantati e jeeɗiɗo neɗɗo gollotonoɓe e société NR e oɗo saaha riwaɓe ha laaɓi to leydi Sénégal ma en jaaha to Fadiga kalene oɗo accident musɗo baɗɗo toon to leydi Mali ma en kaale pottital hakkude mawɗo leñol fulɓe e mawɗo leñol wiyeteɓe ngel dogon waddannoɓe e kala saaha pottital ɓe mbaddi e Bamako leydi Burkina Faso ma en kaale janggu waɗangu e nder poste taw ko koniyankoɓe faggudu to leydi Cameroun ma en kaale dagol goto e yimɓe laamu wondude e fodde capanɗe tato neɗɗo dahaɓe bisimilla moon e kettuki oto goɗɗe joni joni jañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo biir sappo e jeetati lewru mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruuji men e ɗemgal Pulaar e sowto he musidɗo moon Elghaali Abouba ko adi kabaruuji men eɗen jogui ɓatakeji ɗiɗi hen ɓatake goto ko ɓatake langal hono musidɗo men biyeteɗo Muhammadu Demba Sy tawateɗo e nder leydi Sénégal jettinɗo ɗo ɓatake o eɓe mbaɗa erago faade dendagal julɓe kala biiɗo wonde kay eɓe majjira musidɗo mabɓe goto biyeteɗo Oumar Kane musidɗo mabɓe goto biyeteɗo Oumar Kane noon o yano koto Daka Madina Gounass ko toon tigui o yano ko guila altine noon ko guila altine ɓe mbayri yidemo mo yaara e duuɓi 50 ha e oɗo saaha joni koɓe ronkuɓe yirdemo eɓe ñaagui bandiraɓe noon kala jiiɗo oɗo biyeteɗo Oumar Kane yo waɗ feere jokkodira e mabɓe kon ɗo cinnorgon mbaɗa jeeɗiɗi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi capantati e jeegom ɓolum e capanɗe jeegom e tati mbiyen 77 57 36 063 walla kadi mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi capanɗe jeegom e jeenayyi capantati e temedde nayyi e capantati e jeeɗiɗi cen kaale tubankore mbiya 77 69 30 437 kawrata koye biyeteɗo Amadou Ba mbiyen noon eɓe mbaɗi erago noon faade dendagal bandiraɓe foof yiiɓe oɗo biyeteɗo Oumar Kane nde ɓe ballata kay haɓe jiitamo kanko Oumar Kane noon o jeeya koye wuuro witego Thiali kanko yettiniɗo ɓatake o noon ko musidɗo men biyeteɗo Mamadou Demba Sy eɗen ñaago Allah nde Allah hollitamo omo selli omo hiisi omo jama ha joni ɓatake men ɓatake goɗɗo ɓatake jaam gonɗaɗo hono oɗo biyeteɗo Oumar Sidi Dia to Tambacounda ko kañum yettiɗiɗo ɓatake o e Kumba Sidi Dia yummum cankiɗo to Sange Mauritanie e Rugui Dia joom suudu cankiɗo taweteɗo to Tambacounda Rugui Sidi Dia yummum cankiɗo ne tawete Sadio la to Mali e Amel Dia mawnum cankiɗo ene taweto Sadio la e Ifra Dia onne ko mawnum cankiɗo ene taweto Sadio la leydi Mali Abdourahmane Dia ko mawnum cankiɗo ene taweto leydi Mauritanie Abdoul Fora Dia mawnum cankiɗo ene taweto Madina Gounass eɓe tintina bandiraɓe sehilaɓe wonɓe nder leydi Mauritanie leydi Sénégal ha to leydi Mali e ustugol musidɗo mabɓe mawniɓe ɓinguel mabɓe biteɗo Oumar Fora Dia o sanki koto wiyete Dar Assalam to Kidira o sanki ko ñande jeeɗiɗi lewru gonɗen ndu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati e dow inde ceerno Habou Diallo mawɗo heblo sukaɓe Afrique en neldi duwawuji men faade e ɓesgu makko koto leydi Mauritanie puɗorɗen hono mbiruɗen e gardidi kabaruuji men hono hoorejo landa wiyete ka PMC arc-en-ciel ɗaccon haqqe PMC arc-en-ciel ko landa dawrugol ardi ko hono biyeteɗo
monsieur Balas e lewru maynu ndu kanko hoorejo landa ka e yaadiɓe makko ɓe mbaɗino jillu mabɓe e nder leydi Mauritanie e nder nokkuji biyeteɗi Guide Maga ha to Magama ha to e nder Magama ɓe jeehino ha to Mbagne caggal noon jilluji mabɓe e nder ɗin jogli foof ɓe tawi toon caɗele kewɗe kono caɗele ɓe ɓuuri teskade hen e oɗo saaha ko caɗele ko fate bindirgol caɗele ko fate bindirgol hebde kayitaji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri kadi nokkuji kewɗi sukaɓe nan toon donki janggude caggal ronkude dañde kayitaji yimɓe hewɓe kadi fotɓe ɗannade donki ɗannade caggal ronkude ɗum hebde kayitaji e on fannu noon ɓe mbaɗi erango faade dendagal yimɓe Mauritanie ha tengti e wonɓe nder wuuro Nouakchott guila yimɓe jeeyaɓe e landa dawrugol e landaji dawrugol jeeyaɓe e landa laamu ha e witeɓe saliɓe won landaji lundiɓe e pelle taw ko pelle haɓantoɓe haqqe ade ha yimɓe jamboreɓe foof ɓe mbaɗi erango faade mumen rewɓe e worɓe kamɓe foof ɓe notito e keewal ñande nogas e jeenayyi lewru mbooyi gonɗen ndu sanga 9h e yeeso siège parti o tawateɗo Carrefour Touré e Nouakchott to Carrefour Touré Nouakchott sanga 9h ko ɗon tigui ɓe puɗɗoto seppo ngo noon taw ko seppo jaam yami o eɓe mbaɗi erango noon faade dendagal landaji hay landa goto hoto addu jalogal mum woni ko wiyete logo hay landa goto addata logo mum seppoji ɗi noon ko seppoji jaam yamijo gam hollirde laamu ngu kay mettere e caɗele Mauritanie ɓe jogui ko fate ngolɗo bindirgol yimɓe hewɓe ne mbaɗa gartaji kewɗi ne donki hebde kayitaji ɓe hen ene poti ne donki yo kayitaji mumen jaltu e kadi yimɓe hewɓe ne teski wonde kay kewgol ɓeɗo wiyeteɓe kokoseur uji taw ko heɓoɓe ñamoɓe haalisaji yimɓe e kala saaha taw kadi jomumen keɓata kayitaji mumen ko ɗum waɗi noon ɓe mbaɗi erango ñande nogas e jeenayyi lewru gonɗen ndu e dendagal ɓesgu Mauritanie tawateɓe Nouakchott nde mbaɗata seppo mabɓe kay taw ko seppo jaam yami o puddoto tigui ko yeeso siège o to Carrefour Touré ɓe jaaɓana galle taw ko galle woni siège centre d'enrôlement woni centre mawɗo darullement tawateɗo e legal jagorɗe leydi Mauritanie eɓe mbaɗi erango faade dendagal bandiraɓe nde notitto e ngoɗo seppo taw ko seppo jaam yami o ha joni koto leydi koye on fannu kettoɗen hono hoorejo landa ka monsieur Balas e oɗo saaha tawateɗo e jellu mum to waalo fendo leydi France kanko monsieur Balas noon e ñalawma hanki o waɗi conférence makko mawɗo patam le miijo e nder diwan biteɗo étape noon e toon tigo o waɗi jillu makko e nder waɗi pattital makko e nder leydi France yimɓe hewɓe notitima hen yimɓe hewɓe kadi kolliri hen beelama mum kolliri kadi ko ƴettoɓe kartal gam carte mumen gam yidde tawtoyde kaɗo landa jeeteɗe e kaɗo landa wiyetega timol kanko hoorejo landa ka e dow inde makko e dow inde dendagal ɓe gollidi e landa ka o hoti jettor makko faade ɓen e ɓesgu Mauritanie naɓe tawateɓe e nder oɗo diwan biteɗo Atams o holliri weltare makko no fewi jettor makko kadi e manore makko faade e ɓeɗo musidɓe hono Abdoul Sow jeeyaɗo to Jorel Amadou Tall jeeyaɗo to Ɗalahaye Mamadou Ba jeeyaɗo to Ñabina Oumar Sall jeeyaɗo to Hayre Gollere e Cheikh Oumar Sy jeeyaɗo to Wouliyange ɓeɗo dariɓe nan ha kay pottital ngal wawi rewde lawol hano hannirta hano ɓe jiɗiri ni omo wetno yettore makko noon faade dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe tawateɓe e nder leydi France ha joni koye on fannu keddoɗen hen kalane kaɗo ngalɗo diɗɗal bitegal FNDI ko Front National pour la Démocratie et l'Unité woni diɗɗal landaji lundiɗi Mauritanie naɓe taw ñande Mauritanie naɓe ñande aljuma nde ɓe mbaɗino pottital mabɓe mawgal e nder wuuro Nema ko ɓuuri hewde e ardiɓe kan landa ko ɓuuri hewde e ardiɓe landaji lundiɓe reteɓe renduɓe e ngal diɗɗal bitegal FND ɓe pottiti tigui to Nema ɓe mbaɗi toon seppo ngo hono mum meeɗa yiyede e nder wuuro Nema ɓe mbaɗi erango noon faade dendagal yimɓe ɓe kolliri ɗumen mbaɗi cimtol mabɓe kay e oɗo saaha caɗele woni caɗele leydi Mauritanie jogui e oɗo saaha ɓe kolliri kadi e oɗo saaha laamu leydi Mauritanie no ɗowri leydi ndi ni leydi ndi fayani to moƴƴi ɓe kolliri kadi ngalluji kewɗi ngu leydi Mauritanie laamu ngu fonno toppitade ƴettude ngalluji faade fabade ɓesguji Mauritanie e oɗo saaha caɗele mawɗe gonade ko fate nguuɗo ceeɗu musngu fabade yimɓe fabade jawdi kono wona ɗum wona toon laamu ngu fani ɗin ngaluji noon laamu ngu fani kay koye danduɗe kaɗo landa taw ko landa hoorejo ɗeɗi wiyete ko IPR e oɗo saaha wonnaka e caɗele ko ɗin ngaluji tigui laamu ngu ƴetti gam dandude ka landa
fonno kay dandirede ɓesguji leydi Mauritanie ɓe mbaɗi erango mabɓe noon faade dendagal Mauritanie naɓe ne daroto lang kamɓe fof nde ɓe daroto lang ɓe paddo kay kaɗo landa e hoorejo e leydi Mauritanie e saaha e mbaadi ɗowri leydi Mauritanie hollude kay no ɗowri leydi Mauritanie wona e mbaadi peewal ɓe kolliri kadi ngaalu leydi Mauritanie e oɗo saaha ngaalu ngu rewani to foti rewde ɗum noon eɓe kolliri hen mettere mabɓe no feewi ɓe kolliri kadi e dendagal nder jokli leydi Mauritanie nokkuji taw nokkuji biyeteɗi lamorgo diwanuji woni chef lieu kay fof koɓe waɗoɓe toon seppoji mabɓe koɓe waɗoɓe toon pottitte mabɓe gam hollirde mette mabɓe andinde Mauritanie naɓe ko laamu ngu jogui fandare laamu ngu e oɗo saaha ha joni ko Mauritanie keddorɗen jehen ha mbaɗen taɓal jehen ha to Zoyrat ñande jamma aljuma ene wiyata aset e nder wuuro Zoyrat ko werla mawɗo chef de production société sinim ko werla makko o tawi ne duppa damar galle makko kanko noon bi mawɗo chef de service omo wiyete ko o wiyete ko maayilinin wulla hinde melen wul hinde ko oto makko duppa yeeso galle makko caggal noon de policier ji nodda mbaɗi losgoji men kay ɓe tawi ɗon bidon goto taw ko bidon bannoɗo ndeelam ɓe kolliri tigui ko bidon bannoɗo ndeelam kuɓɓam ɓe kolliri tigui ɗum noon ne holliri tigui wonde werla o ko duppa ɗon e oɗo saaha foof noon joga e gollotoɓe on société sinim joga e gollotoɓe ko wonɓe tikkere hof ngo juuɗe ene sikka noon e oɗo saaha ko ɓen wonɓe tikkere hof ngo juuɗe kañumen duppi werla o losgoji noon ene jokki hen ñande aljuma nde mawɗo société sinim mawɓe société sinim o mawɓe société sinim ɓe mbaɗino jonde mabɓe woni riñu mabɓe ko fate alhaali on gollotonoɗo e société sinim diwaɗo e oɗo saaha ha saabi tikkere hof ngo jungue tawtede e nder oɗo société biteɗo sinima ɓe kolliri noon kamɓe mawɓe ɓe caggal kayne ɓen gollotoɓe gartani e golle men batti gollade gartani e golle men tekki certe e tikkere hof ngo juuɗe garti e golle men caggal kayne ɓe mbaɗani ɗum kamɓe mawɓe ɓene ɓe kolliri ɓe ƴettata ɓe juurnirtako ko fate alhaali on diwaɗo kamɓe gollotoɓe wonɓe tikkere hof ngo juuɗe ɓe kolliri kamɓene on diwaɗo so tawi kay artiraka e gollal mum kamɓene ɓe gona ruttotoɓe e golle siftinde on noon on gollotoɗo e société sinim o liggotono koto wuuro wiyetengo Zoyrat ko chauffeur caggal noon nde o fektino e nder wuuro Nouadhibou o holliri ko yiiɗa yaade e wuuro Nouadhibou o sali yaade Nouadhibou ko ɗum saabi noon hawo itta e gollal makko caggal noon nde o itta e golle makko ko ɗum saabi ha yimɓe hewɓe naati e tikkere hof ngo juuɗe kanko noon o holliri tigui saabi addanimo noon fektede e wuuro Nouadhibou e nder wuuro Zoyrat ngo omo jeeya tigui e ɓeɗo yimɓe te fedde taw ko fedde hujjikintoɓe woni syndicat société sinimo taw kadi ko yimɓe ɓuuri ɓe mantinede ko ɗum saabi noon laamu ngu walla yimɓe société o jiiɗi tigui eggindemo wuuro Zoyrat ngu nawdemo to wuuro Nouadhibou beele kay omo woddi toon nden fedde witede fedde hujjikintoɓe ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen no mbiruɗen e gardini kabaruji men laamu leydi Mauritanie riwi temedere capantati e jeeɗiɗo neɗɗo taw ko golloɗonoɓe e nder société NR woni établissement national de l'entretien routier ko société halfinoɓe ko fate fewni toppitoɗe e fewnidde laabi e nder leydi Mauritanie e lebbi ɓennuɗi hono laamu leydi Mauritanie nanguino mawɗo directeur général société o ɓe nanguino ɗum ɓe uddino ɗum guila nden noon ɓooyade balle seeɗa pawti hen ko nden tigui ɓe jooɗi taw ko jonde jagorɗe woni conseil des ministres ɓe mbaɗi ko wiyete rendi boni serata ɓe ndentini oɗo société biyeteɗo NR mo directeur mum woni e dumbirɗi soit ñawede ko nden tigui ɓe mbaɗi renti boni serata ɓe ndentini oɗo société NR e société biyeteɗo ATTM noon ko société ɓattiɗo société sinim no feewi guila nden noon kamɓe laamu ngu ɓe kollirino dendagal wonde kay gollotonoɓe société NR kamɓe foof koɓe ƴettitteɓe mbatta gollade oɗo société battaɗo ATTM oɗo saaha foof noon kamɓe teska eɓe gollaki ko ɗum saabi noon e ñalawma hanki o yoga e mabɓe temedere capantati e jeeɗiɗo laamu ngu holliri wonde kay ɓe diwama ha laaɓi yoɓe diwama ha laaɓi kamɓe riyaɓe fof noon ɓe mbaɗino poccal mabɓe yeeso siège mabɓe société biyeteɗo NR ɓe kolliri hen mettere mabɓe saabu ɓeɗo temedere e capantati e jeeɗiɗi gollotoɓe yoga e mabɓe ko joom rewɓe e joom sukaɓe koko keɓanno koko hen ɓe gurnanno rewɓe ɓe e sukaɓe ɓe yoga mabɓe kadi ko hen gurnanno jinnaɓe mumen so laamu ngu weddirimaɓe ni e boni ɓe ngala to ɓe payi e oɗo saaha kamɓe ɓeɗo temedere capanɗe tati en jeeɗiɗo neɗɗo noon ɓe tawtoyi ndeɗo fedde taw ko gollotonoɓe société biyeteɗo Sonimex guddaɗo e oɗo saaha e oɗo société taw ko société biyetenoɗo agence d' accès universel ɓeɗo foof gollotono mum e oɗo saaha goni koye chômage caggal noon nde directeur société NR nanga o dumba hono inspecteur uji taw ko inspecteur uji banggue faggudu halfinnoɓe ko fate losgoji ɓe udditino hen losgoji mabɓe nde ɓe jano ha mbundi losgoji mabɓe
ko nden tigi ɓe jiiti toon gasɗe mawɗe no feewi gasɗe noon koko fate machine aji mawɗi luwanoɗi ko ɓooyi e facture aji ɓoyɗi taw ko facture aji fenade e facture aji e gollotoɓe jobdele taw koye inde boje ko nden noon laamu ngu huuli gila keccol sumorde jorgol ko nden tigi yoga e mawɓe laamu ngu kolliri tigi ɓe noon inspecteur uji halfinaɓe ko fate ɗin lusgoji ne dartirta lusgoji ɗi ha laaɓa ɗum noon taw kadi yamironore ummiriɓe koye mawɗo mabɓe joytiɗo e jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate faggudu ko woni ministre de l'économie et des finances ko nden tigi ɓeɗo inspecteur uji joguinoɓe ndin wannoɓe ɗin lusgoji mbiya tigi yo uddu ɗin dossier ji ha laaɓa dokka dossier ji goɗɗi yo toppito ɗum noon guila nden noon faade joni oɗo saaha foof kanko directeur société o mbiyeteɗo Ousmane Won omo tawe tigi e cuuɗi dumbiɗi taw ko prison civil mo wuuro Nouakchott kanko Ousmane Won noon ha e oɗo saaha hoolare makko e faalare makko foof o fawi koye Allah saabu kadi omo andi neɗɗo wawa dogde wawa yaade gaga hoddir Allah kadi ko Allah waɗi foof yataw ko jaam kanko noon omo waɗi yakare makko e hoolare makko foof e Allah eɗen ñaago Allah tan nde nden ko mum e kisal mum wonata e makko kanko e dendagal julɓe ɓuuraɓe doole enen dumba kala ha joni koto leydi Mauritanie keddorɗen hono société Somalek woni société kalfinaɗo ko fate kuɓɓam e nder leydi Mauritanie ɓe ndiwi yimɓe hewɓe e nder leeɗe tawteɗe wuuro Nouakchott taw ko yimɓe tuumaɓe mbuñari no fewi hoɓe noon taw ko leeɗe baɗir legal biyetegal toujinin e legal dara nayim hata legal biyetegal tarhil legal biyetegal tarhil ɓen noon gollotoɓe hewɓe taw ko mawɓe eɗin leeɗe ittama e golle mumen e oɗo saaha noon lomtina ko ɓeɗo hono oɗo biyeteɗo Wulla Salem e Wulla Kebir e biyeteɗo allal biyeteɗo allal e biyeteɗo Ba Alassane ko ɓeɗo lomtina ɓen ittaɓe e golle mumen taw ittira ko mbuñari sen ummima to leydi Mauritanie ko toon mbatten jata bande payen to leydi Sénégal ma en jaa ha e wuuro witengo Junjuf ne tawe e fande Fadiga e nder Junjuf noon mbiyane diwan Junjuf ko tana musɗo waɗi toon ñalawma hanki o sanga 8h subaka ko werla goto mo hinde camion woni kañum tigui bukkodiri walla felbodiri e car biyeteɗo Njaga Ndiaye noon woni accident musɗo no fewi sappo e jeenayo neɗɗo gañima hen gañande musɗe sappo e jeenayo neɗɗo gañima hen gañima hen e nder ɓen hen jeetato en tawetno hakkude wuurɓe e mayɓe e nder ɓen jeetato tawtoɓe hakkude wuurɓe e mayɓe goto e mumen yalti e oɗo aduna hawre e ladial accident o noon ko hanki mbiɗen wawi sanga 8h subaka o waɗi tawa kadi o waɗi koye route nationale numéro 1 ene nder jolloɓe e car o noon hen sappo e joyi ko sukaɓe élevage taw ko janggannoɓe e oɗo école biyeteɗo semde jogolor jeegomo e mabɓe kamɓe sappo e joyi jolnoɓe hen élevage hen jeegomo e élevage hen gañima ene tawe oɗo saaha to cuuɗi cafriɗimo Fadiga accident noon o yetti accident o noon nden accident o alhaali accident o yettima e école moɓe jangganno ko ɗon tigui sukaɓe janggannoɓe e école kamɓe foof ɓe jalti ɓe dirani nokku to accident o waɗi ɗo ha lawol ngol uddi sabima embouteillage mawɗo no fewi hanki e nder route nationale numéro 1 ha joni koto leydi Sénégal paɗen mbiyen ñalawma hanki o ko hulɓini waɗi to wuuro ñande aljuma nde ko hulɓini waɗi to wuuro Mbour to wuuro Tivaouane sanga sagataɓe ɗiɗi noon taw ko sagataɓe renannoɓe gabri Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum piyama toon piggal musgal no fewi ha ɓe piyama piggal musgal no fewi ha e oɗo saaha kamɓe ɗiɗi foof eɓe tawe ɓe antiri e cuuɗi cafriɗi mo Tivaouane ko wiyeteɓe Moustarchidine noon woni almuɓe Serigne Moustapha Sy tawa ko Serigne Moustapha Sy ko ɓi Al Maktoum ene tuma noon ɓen wiyeteɓe Moustarchidine ene tuma ko ɓen pi ɓeɗo renannoɓe gabri oɗo biyeteɗo Serigne on biyeteɗo Al Maktoum e mbiyen caggal ɗum ko adi ɗum noon tawa Serigne Moustapha Sy e almuɓe mum wiyeteɓe Moustarchidine tawa ɓe garino e nder gabri he ɓe jettino noon ɓe kolli kamɓe renoɓe wonde kay ɓe gari ko yidde wadde ɗon ko wiyete qadara rewnoɓe gabri ɓe ɗon cali ha wuuri cali ɗum ha wuuri mbi kamɓe keɓani yamirore yo ɗen gueɗe mbaɗe e gabri he ɗum noon caggal nde ɓen cali noon ko nden tigui Serigne Moustapha Sy e almuɓe mum paati galle mum ko toon tigui ɓe mbaɗoyi hadara maɓe mbaɗanno on nden ɓe gayni hadara o ko nden tigui woodi artuɓe ndiwi ɓalal noon tawi toon ɓen renannoɓe on ɗin gabri ɓe piya noon kamɓe ɗiɗi foof piggal haaɓe gañi hen gañande musɗe e oɗo caggal nde ɓe piya noon hono préfet e hono gendarmerie police e préfet mo diwan o foof mo wuuro Tivaouane foof notitima hen e oɗo saaha losgoji nana uddita hen kono oɗo biyeteɗo Serigne Moustapha Sy o yeddi ha suuri ladde
wonde kay jungo makko ala hen kadi jungo almuɓe makko ngala hen ko woni ala hal noon daɗani juuɗe ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen sen ummima tiwa won mbaɗen taɓande mawde payen to Daka Gounasa to Daka Madina Gounas mbiyen ñalawma hande o Alguri Ndiaye ko jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu woni ko wiyete ministre de l'intérieur omo ɗamina noon omo tijja e ñalawma hande walla e oɗo saaha omo tawi e nder Madina Gounas e nder Madina Gounas ko ñalawma ko hen tigui e programme makko ko juɓɓude makko e hawri tigui o nder juɓɓugol waɗa tigui ko tono juulata tisbaar ñalawma hande o Daka Gounas noon ko ñalawma hande o gasata ha laaɓa tawa kadi ko capanɗe jeeɗiɗi e jeegom laabi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi 76e édition lawol ko Madina Gounas ene yuɓɓine mbiyen noon e ñalawma hande o noon kanko Alguri maw tawtore uddirgol ngol kanko hoore jagorgal ngal mbiyen aljuma siftinde on noon aljuma ɓennuɗo hoorejo leydi Sénégal Macky Sall o juulino toon tisbar taw ko ceerno Ahmad Tidiane Ba mawɗo dental ngal jaɓɓima tan Macky Sall jaɓɓugal payodingal no fewi Macky Sall ƴetti toon konngudi hollirde kay wonde ko golli e Madina Gounas ko fuɗɗi gollade e Madina Gounas ko ɗum ɗo ko gueɗe ɓurɗe famɗude ko ɗamini gollade e nder dental Madina Gounas e nder on diwan o holliri ma o gollo hen golle payodinɗe no fewi tawa dendagal aroɓe yaade aroɓe Daka Gounas so gari en jiito koye mumen tawa kadi enen guura toon gurdam moƴƴam enen gona en nden ka e kisal tawa ndiyam e gueɗe baaɗe noon haydara ala ko mankirta ɗumen kanko ceerno Ahmad Tidiane gardiɗo dental ngal e dendagal wondiɓe makko e yaadiɓe taw toon kamɓe foof ɓe kolliri weltare mabɓe ɓe duwanima Macky Sall ɓe duwanima laamu ngu ɓe duwanima leydi ndi enenne en mbi amina eɗen ñaago Allah tan nde Allah hebbinta dakaji baaɗi ni ɗi mbaɗa kay ɗi puɗɗo e jaam ɗi gasa e jaam tawa haytana goto to waɗani toon eɗen ñaago Allah kadi dendagal ko duwa toon nde Allah jaaboto allahumma amina sen ummima to Madina Gounas ko toon jabanten to leydi Mali e oɗo saaha fof ene teska warngu kareji e warnguji ene mbaɗen hakkude leydi Mali e diwan mofti taw kadi ko hakkude leñol fulɓe e leñol wiyeteɓe dogo leñol fulɓe remoɓe e dogo wiyeteɓe aynaɓe hakkude leñol fulɓe aynaɓe e leñol dogo en remoɓe ene teska noon hay hakkude fulɓe koye mumen hakkude remoɓe aynaɓe e kala saaha jaam meeɗa wonde hakkude mabɓe renduɓe jaam ndendi ladde ndendi wuuro kono jaam meeɗa wonde hakkude mabɓe e oɗo saaha noon mataw natti wonde haare aynaɓe e remoɓe wonti haare hakkude leñamagu sabinoma noon ha ɓen kay yoga e ɓen wiyeteɓe dogo en teskama tigui ne jogui pétalaji taw ko pétalaji konigankoɓe leydi Mali fonno jogade en paami tigui ne sikka ko laamu ngu rokkiɓe e ɗin pétalaji ha tengti e ɓen wañoɓe wiyeteɓe doso en noon saaha foof warnguji ene mbaɗa kareli ne mbaɗa e ñalawma hanki o noon e nder Bamako lamorgo leydi Mali hono mawɗo fulɓe mbiye hono mawɗo leñol fulɓe e mawɗo leñol ɓeɗo wiyeteɓe dogo ɓe pottiti tigui ɓe joddima yeeso ɓe joddiɓe noon ñalawma hanki o e nder Bamako lamorgo leydi Mali tawa ko jagorgal leydi Mali kalfinaɗo beldiɗgol yimɓe e jokkodiral moƴƴal koddigal moƴƴal hakkude leƴƴi ko kañum tigui neddi kañum tigui eri nden jonde hono biyeteɗo Mamadou Togo noon ko kañum woni mawɗo leñol wiyeteɓe doga en o erima dendagal yimɓe makko wiyeteɓe doga en nde ɓarata pétalaji mumen dartina warnguji ɗi dartina kareli ɗi beele kay jaam ene arta hakkude mabɓe e fulɓe kono noon kadi hono biyeteɗo Abdoul Aziz Diallo kañum woni mawɗo fulɓe notoyiɗo ngoɗon noddango kañum on ne erima dendagal fulɓe nde ɓaggata cabbi mumen dartina kareli kay e oɗo saaha beele jaam e kisal ene arta hakkude mabɓe kanko Abdoul Aziz Diallo hollori e sanga nde o nodda nde o ari toon o ardi koye mette kewde no fewi ɓernde hamde kono caggal nde o heeɗiɓe ɗiɗo konngudi noon ɓernde makko hecciɗi o andi tigui jaam ne wawi artude hakkude mabɓe saabu hakkude dogo en e fulɓe ko kamɓe kodduno duuɓi e kitali kono ɗeɗo caɗele meeɗa arde hakkude mabɓe woni oɗo saaha noon kamɓe fulɓe e wiyeteɓe dogo caɗele ngala hakkude mabɓe kamɓe foof caɗele mabɓe foti wonde koye ɓeɗo aroɓe e nder leydi Mali walla aroɓe e nder diwanuji mabɓe ene mbaɗa toon warngoji ko ɓen ɓe poti ko ɓen goni caɗele mabɓe hono préfet diwana koro biyeteɗo Adama Coulibaly o holliri tuggi aljumande kareli ɗi puɗɗi ha yetti oɗo ñalawma hande mo kaleten capantati neɗɗo
neɗɗo yiyama toon taw ko wasɓe fittani mumen foof kadi tawa ko leñol fulɓe ha joni koto leydi Mali keɗoɗen ñalawma hanki o en kalino seppoji bannoɗi ha seppoji ɗi jani e ambassade mo leydi Algérie tawteɗo e Bamako e ñalawma hande o en keeɓi hen ko laaɓi ceer seppoji ɗi kay gun jango wannoɓe seppoji ko sukaɓe Mali naaɓe e sehilaɓe mum taw ko wurnoɓe e nder wurnoɓe e nder leydi Algérie waɗaɓe ko wiyete refoulé artiraɓe alay saguel ittaɓe e nder leydi Algérie ɓe gartira e nder leydi Mali yoga e mabɓe mbaɗa koye karuji tawa kadi enen piya toon ɓe gartira ne nanggano jawdi ni ene udda e karuji ne gadda ha e frontiére keerol hakkude leydi Mali e leydi Algérie bedda ɗon yoga e mabɓe kadi nawa ko ha e nder désert bedda toon mbiya yo jaaru koyɗe koota e leyɗele mumen nden noon ɓe gaari haɓe jettima e Bamako ko ɓe mbanno seppoji noon hol yesso ambassade mo leydi Algérie hollirde mettere mabɓe e hollirde kay wonde leydi Algérie naaɓe teska ɓe mbaɗani hakkillaji mabɓe ɓe teddinani ɓalejo ko ɗum saabi noon ɗon ɗin seppoji ɓe beddi hen ɗooɗe e ambassade ɓe beddi toon ɗooɗe ɓe beddi toon kaaje e butillaji ɓe jiiɗino ni hay duppude ambassade o e oɗo saaha noon laamu leydi Mali holliri tigui losgoji mawɗi ɗi udditama hen beele kay eɓe jiita walɓe ngal ɗo baɗal ɓe nanggue ɓe ñaawe kamɓe noon waɓɓe ɗeɗo gueɗe ɓe kolliri tigui laamuji ɗi ene poti toppitade ambassadeur uji mabɓe wone poti toppitade beele kay ɓesguji wonɓe caggal leydi ene guura gurdam moƴƴam mbiyan ɗum noon wanno ko ñande sappo e ɗiɗi lewru Mbooy e hitande gonɗen nde to leydi Mali sen ummima to leydi Mali ko toon payten to leydi Burkina Faso mbiyan ñalawma hanki o e waɗi jangu waɗi taw jangu wat boniyanke goto o waɗi jangu makko e nder poste goto taw koniyankoɓe faggude woni douane kono douane mo leydi Burkina Faso ɓe mbaɗi jangu mabɓe noon e poste goto kanko noon o faɗi wat boniyanke o ɗacci tigui ha ko ɓen koniyankoɓe faggude jeehi nder jeere waɗede ko wiyete contrôle mumen ko nden tigui o ari o yani e poste o tawi noon wol wonnoɓe ɗon o tawi ɓe seeɗa wonnoɓe ɗon tawa kadi ala ko joguiti so wona laaɓi o yuwi hen goto e mabɓe laaɓi caggal ɗum noon o hefti dendagal kaɓɓirɗe ɗe tawno ɗon petelaji e kuure o yaadi hen ko nden police wuuro ngo haalana jole wellaji mumen ɓe gabbimo ɓe nanguimo noon koye mo tacca canguel hakkude leydi Burkina omo yiiɗi faade to leydi Mali ko ɗon ɓe pellimo ɓe mbarimo ɓe kefti kaɓɓirɗe ɗe sen ummima to leydi Mali payaten koto leydi koto Burkina ten ummima to leydi Mali payaten koto Cameroun to leydi Cameroun to leydi Cameroun paten ko to leydi Cameroun mbiyan aseda hanki o ko sappo e jeeɗiɗi Mbooy lewru gonɗen du Cameroun e nder Cameroun e nokku biyeteɗo anglophone diwan biyeteɗo anglophone ko jangu musgu waɗi toon jangu noon taw ko pelle joguitiɓe wiyeteɓe ADF noon wiyeteɓe ADF woni Ambazonia défense force ɓen mbaɗi jangu mabɓe taw ko pelle jeeyaɓe diwan anglophone ɓe mbaɗi jangu mabɓe noon ɓe dahi neɗɗo goto taw ko gollotoɗo e laamu woni ko wiyete ministre délégué ɓe dahi ɗum noon ɓe dahi kadi fodde capantatoje neɗɗo jambour taw kamɓe foof ɓe jahanno ko tawtoriyede feeto taw ko goto e neɗɗo diwan anglophone cuɓanoɗo yo won jagol gal ko fate ngaalu e faggudu leydi ndi on noon caggal nde wanno feeto mum manggo ene invité yimɓe kay ko nden ɓe jahanno tigui ko on feeto welnoyde aduna mabɓe ko nden tigui ɓe potte ndeɗo fedde ɓe dahiɓe ha e oɗo saaha joni hay goto anda to ɓe keeri so wona noon vidéo ji kollirama hen vidéo noon hollirama oɗo ngalɗo jagorgal taw ko ministre délégué ene ɓorta wutte mum ne ɓorta ene jooɗe leydi feten ne huccina e mum ko vidéo ji noon ɗi woni vidéo ji jahoji e oɗo saaha e nder réseau sociaux mo leydi Cameroun e saga nde ɓe mbaɗata nden e saga noon nde ɓe mbaɗata ngol ɗo dagol mbiyen yimɓe nayo gañima hen gañande musɗe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e ɗem kabaruuji men e ɗemgal Pulaar konngol men wasiye noon ko erade bandiraɓe yo tinno yo janggu ɗemgal mumen janggen ɗemgal mumen neɗɗo kala ko wawi janggude ɗemgal arabe ɗemgal français ɗemgal anglais ngal mbawɗa janggude foof waɗ feere jangga ɗemgal ma mbawa windude tawa kala ko jiiɗa e ɗemɗe keddiɗe ɗe aɗa wawi wattude e ɗemgal ma beele kay heddiɓe ɓenen mbawa naftorade nde won noon annabaɓe annabi foof nela koye ɗemgal mum musidɓe tedduɓe ndeke neɗɗo wawi leydi foof ɓamtini e oɗo saaha ɓamti ko dow ɗemgal mum ndeke en gandi neɗɗo wawa ɓamtade gaga ɗemgal mum musidɓe tedduɓe kabaruuji men ko musidɗo moon sehil moon Elghaali Abouba ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men ceerno Abdoulaye Sarr yo Allah rokku en hirde jaam.